Pay koy koy. Inno kono yaya tan? Mi yaya e kansi. Kansi. Mi yaya e mandarin. Mandarin kadi. Iyo. Mi yaya e meko. Meko kadi ne? Fof mi yaya ko santirde ɗo mi yeyata. Iyo. Te mi wi ɗon. Ko ɗon ko police to. Abbe mi rotira, mi rotira. Amuni, rotira. On e jam? No hay fi? On téléphone, allo? Oui. Are, are, ilande ɗo an ga radio ko potoje ɗe won dow ga, poto are baye ɗe won dow ga. I, are ɗo, meɗen ɗo. Seeɗa tan an ɗo wi. Ko kansi e to? Ɗum ko mandarin noon, ne? Hino ɗo kansi. Yo. On e jam? Janti. Ko no maake seeɗa? Ko Ceerno Fatumata. Yo, ko duuɓi jelu marɗon? Duuɓi 75. Yo. Goonga. Yo Allah ɓurtu moƴƴingol, nani? Amin. Hara min ko Mariam Touré minete. Awa. Ko Mamoun ɗo mi woni e gollude. Eɗen mbaɗi mo jibare ɗo tambitotoɗo miskinaɓe ɓen e julɓe Allah ɓen fof. Awa, nani. Hara on yaafoto ko mi jokkiti on ngon ga. Mi nodditi. Min kay eɗen mari ɓiɓɓe. Awa. Ɓe mari yeru mum. Awa. Goɗɗo on nde Kindiya. Goɗɗo on nde Abidjan. Goɗɗo on mo jaddude Pepe Kale ɗo. Goɗɗo on mo Horfello. Goɗɗo nde yalti on ɗon, nde yalti fii mi annda fii on ɗon. No wuuri, no maayi, mi annda. Asi. Yo Allah humpitire no moƴƴiri nen. Amin. Hara menen kadi, ko Mariam Touré mi wiyeteno, mi holliri on ni. Eɗen mari mo jobore waltotoɗo yimɓe ɓen nani. Awa, awa. Hara on yaafoto meɗen ƴettude mbodoji mon ɗin. On tini ko fii hollugol haray partenaire ɓe amen ɓen. Haray nule ɗen no yottaade. Awa, awa. Haray ko partenaire jo amen wiyeteeɗo Suul Canada. Haray mo tambiti mo jobere amen nden moƴƴa no neeɓaali ko ɓe humpodiri e makko. Kono mo walliti min ko fota wona e seeɗa. Awa, awa. Haray min jokku kon ko tiiɗi si min ari ɗo. Awa. Haray min yiyo nan nene. Awa. Haray on. Koye ga heɗu ga ɗo. Ko moto tappina. Iyo. Heli no nikkel wi. Nokkel ɗiɗi. Go. Ɗo. Go. Nokkel ɗiɗi. Awa. Ɗi golle bo ardi ɓaawo ko lopitaani ɗo fonta. Goonga mo. Eyo. Yo Allah moƴƴi. Amin. Yaaw. Awa jooni, haray menen kadi wonaa ko darnugol on panndi. Awa. Haray ko saakuuji ɗiɗi maaro, ɗi woni jonnugol o nene. Awa nene. Awa. Barka mo. Barka Allah. Yo Allah okkoro on. Amin. Yo Allah firtu asike nanga masibo. Amin. Yo Allah wonde toɗe. C'est pas grave. Yo Allah waɗu barke mo nani. Amin ya Rabbi. Yo Allah waɗu barke mo. Amin, amin. Yo Allah ɓeydu ko ƴetteteɗo nani. Amin. Yo Allah ɓeydu ko ƴetteteɗo. Amin. Yo Allah wurnu bobo ɓe barkina. Amin. Yo Allah ɓeydu laamu ngu. Allahumma amin. Yo Allah ɓeydu laamu ngu nani. Amin. Allah yo foolu, Allah toon foole. Amin ne. Yo Allah okkoro ngu, okkoro kala ngu. Allahumma amin. Yo Allah ɓeydu laamu ngu. Amin. Grand, mi annda so jokkanta lamɓe ɗo, ɗo tan lamɓe ka suudu. Nan, jooni nene. Kono noon ɓe wata jooɗorde ɗo. Woɗɗi seeɗa. A ƴeewi pellel ngu ɗo. Mo feƴƴi continue aranun kun. Ɗiɗaɓun ko ara mi hewti. Woɗɗitaake ɗon, on ndaaray ɗon nani. Awa. Yo nene, on jaaraama nani. Awa, barka nani. Albarka nene. Barka nani. Barka mo nani. Barka, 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 albarka mo. Yo Allah ɓeydu jawdi nani. Amin nene. Yo Allah wurnana bobo ɓe ma, ɓe wurnana kala. Amin. Yo Allah waɗ barke e ma. Allahumma amin. Yo Allah sellina, sellina kala. Amin. Barka nani. Barka de. Barka buy. Merci beaucoup. Merci à nos millions de partenaires. Merci à notre frère Soul du Canada qui d'ailleurs nous soutient actuellement tellement bien. Merci à vous pour le partage. Merci à vous, à tous nos autres partenaires qui nous soutiennent de près. Encore une fois de plus, votre Mariam Touré Mété pour les intimes, l'ONG Assistance humanitaire d'urgence. Encore une fois, prenez bien soin de vous. Bye.